اللهم صل على سيدنا محمد، caggal juulde e Nelaaɗo Muhammad, ya Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Caggal nde faaɗen e jonnde aadi, jonnde weltaare, jonnde yiɗi, jonnde pulaagu e mbammbaagu. Jonnde hakkunde giɗo e giɗo, ko Aarabe mbiyata baynal ahbab. Omo jooɗi jonnde, omo jooɗana jonnde, holi jonnde jooɗa, holi banndiraaɓe tawtoraaɓe jonnde, holi saha jonnde jooɗa, holi hitaande min njooɗi jonnde, holi nokku kadi mo min njooɗi jonnde. Jooɗiima jonnde ma mbaal mon sehilaaɓe renndaaɓe nguurndam aduna haa ɗeppal. Min Ba Jeele Danngaar, miɗo wondi ɗo e miñam en Ba Demba Danngaar e Ba Yero Danngaar. Jooɗanaama jonnde ñanngala ñafa suudu jinne wattaake tete kurkaaji arɓe ɓuy arnaaji mo ndukolno maamu ñande saare kaya. Pullo ko ñalaaɗe ñalaaɗe ndomdi hakkunde amen. Ururo kan ururo mo bonnaani pulaagu tan daɗi harande moodi harande iwaani woote moodi yara cippat woni baban Hammadi mo jiggata kono bawɗi uru ba. Adam Mbara Bacci Jaan ururo ba. Wallahi jamaanu o fof nani hakkunde amen pullo o, pullo jooɗaniimi hannde jonnde Suwayneer Kaset. Ɗo e nokku ana wiyee Lubboyre. 13, 12e mois, l'an 2001. Tawtoreede balla o giɗo baawɗo gilli dimo nafoowo naafnoowo nono nantinowo baawɗo bakki e laamɗo subhanahu wa taala. Gorko pullo ɓoornotooɗo dolokaaji daneeji baɗɗotooɗo gilo sottiro biigi daneejo nder galle bamum ba fooɗi e kawri dem bayi. Ñaama e naajo ba. E gooto e Jalli Jeeri Toole Al Jamba Samba Laaba Demba Yero Jamba Jamba Wala Mbaajo Bonna Koor ne anta kala an ɗawaani bonnaani jikalla janngaani wudduɓe kadda Jallo Usmaan Samba e pullo ana jooɗi ne tawtora ballo ina hanti ɗum ene mo ballo. E haɗa an ɗawaani bonnaani jikalla bonnaani jika ñama kala jeere ñaagoto. Jallo Ceerno tan noddirteeɗo Julo Elno to pullo ana jooɗi ne tawtora ballo ina hanti ɗum ene mo ballo. Ba. Ay ba Adam Ba ko aan e yimɓe ma, e yiɗɓe ma, e sehilaaɓe ma, e bannde e denndaangal pulaagu o gaynaako e cippoowo keɗotooɗo innde ma welto. E nanoowo ballo o welto kala, wallahi weltiniraama ballo. Ay sa nawti ballo o haa toon e leydi meɗen pulaagu gonɗo toon. Gaynaako e cippoowo keɗotooɗo innde ma welto e nanoowo ballo o welto kala, wallahi weltiniraama ballo o pullo ba. Ay o morso min ƴeewi ɗum ñande le 5, 12e mois, l'an 2001, nokku ana wiyee ɗo e Lubboyre. Haa yetti 15, haa yetti 13, Ba Demba Daro. O woni pottigal ɓunndu yumma. Pullo e jagan kan jagan ɗuɗɗe dono suɓiɗa kono jure saali faaji dande fof geno suɓiɗa kono jure saali faaji dande mo nafa o nafno nano nantino bawɗo battude ram subhanahu wa taala. Ba Adam Mbara Bacci Diallo gorko ururo kanɗo mo jewteten o Ba Demba Dangar. E ñamaynaajo kanɗo ñamaynaajo mo bonnani pulago Ba Fodé Saïd Demba. Diallo Ousmane Samba min Ba Guele Dangar e miñam Ba Demba Dangar e Ba Yero Dangar. Ay Ba Adam Mbara o ko woni pottal ɗum. Nde wonno ngari mi woni adata yimɓe jeehe mo wona nawata yimɓe so neɗɗo woni naneta so woni yiye pullo ba. Min gitta o kasen wona si woni hakkude men sabu Joomiraaɗo subhanahu wa taala o tagani ko foti yiɗi. Hunde fof aduna ko yiɗi an. Ko ala yiɗi tiiɗa. Ba Adam Mbara Bacci Diallo jaƴe holla biɗo felliri o cirko wima départ bando Ba Demba Dangar. Koye bani gulle kono jaɓal ɗi kettini ɗi kine kettini jallaɗi ɗi belɗi ko kamɓe tini gayna kañum wiyete nayi. O wi ma ko ñale dettino woni départ bando ba. Ñaama noon wiyetake bisimillahi. Ayi saɗa yiɗa dimo accu ha yinma so ronki ɗum tampinma e Ba Demba Dangar. Sono yiɗe koye comci o, tawi ɗe koye mbaɗi ɓooyde yiɗe koye jikku. Ba Adama Mbaara, a bonnaani to e leydi Mali, a bonnaani ga e leydi Mauritanie he. Ayo, morso min ƴeewi ɗum 12e mois l'an 2001. Ɗo e nokku meɗen biyeteeɗo Lubboore, min mbaɗi ɗum innde Ba Adama Mbaara Bacci Diallo e Ba Kodi e Saydou Deme Baydy Diallo Ousmane Samba Yidou. Aduna ko jiɗɗa ko e nelal. E kalda e gooto ñaama e naajo, kalda ñaama e naajo, mo ñaamaani gacco Ba Kodi e Saydou Deme Baydy. O wi wallahi ɗo kawiraaɗo tedduɗo o yewteteeɗo Ba Adama Mbaara Bacci Diallo. Wallahi o hutaaki mo, yawaaki ma e saanga Allah gooto. O wi ɗo waɗi départ bannde o ñande dettinooyo. O wi ma ɓoggol ñalege. Kay to mi ɗum de 1000 mbuɗu ko beltuɗo kanko Ba Kodi e Saydou Deme Baydy ñaama e naajo ko. Kalde no ɓururo, kalde ɓururo mo bonnaani pulaago Ba Adama Mbaara Bacci Diallo. O wi Ba Geele Janngaaro mbinoomi naam. O wi alhamdulillahi rabbil alamina, Allah yettere Allah. Min Ba Geele Janngaaro mi jooɗiima, mi ñam en jooɗiima. Tawa kadi ko e nder galle meɗen he, wallahi ko weltaare tan woodi. O weltiniri bannde o Ba Ceerno Ilo Borom e Ba Ciino Birom e Ba Samba Ilo Borom e Ba Umar Gumaalo e Ba Samba Mbaara Samba Mboɗa Samba Jogo Paɗe. O wi ma kaacol 500 ou bien 500 mbuuɗa kuɗe gaynaako e ɓiɗɗo ko beltuɗo kanko Ba Adama Mbaara ɗum ko Ba. Ay ɓural ko jiɗɗa ko e ndonu barke muynata ñalaande toode. Ay wallahi ɗe kulle dillooje pullo ana tawreeɗe Ba Demba Danngaaro. Wuro Ba. Albarka ñande suwayno. Albarka ñande jaaɓi majji. Albarka ñande butti majji. Albarka ñande kala pullo mo haɓetaake haɓata alta siɗo haɓata jama kala je ñaago to dimo nafo nafo nana nantino baɗo barke Laamɗo subhanahu wa taala. Ay sa nawti bannde o haa toon to nokku meɗen miñiraaɓe ma tedduɓe. Mi teddiniriiɓe bannde o, so ɓe keɗiima bannde o, wallahi ɓe mbelto. Samba Mboɗa, Samba Jogo Paɗe, Jaltaare Jalta, a sarantiri kono ɗum leydi Ba Samba Mbaara Bacci Diallo. Eɗen kaalda e Ba Adama Mbaara Jaje holla ɓiɗɗo felleeri yo cuuɗi. O wi Ba Geele Danngaaro mi salminiima Wuro Ba. E dow innde Ba Kodi e Saydou Diallo Ousmane Samba e gorko pullo jooɗiiɗo. E Ba Yero Danngaaro. E Diallo Abou Deg. E Diallo Ceerno Deg. E joom suudu meɗen tedduɗo Ba Coumba Demba. O wi ma 300 o jeya kune gaynaako e cippo ko belɗo kanko Ba Adama Ba. Ay Ba Demba Danngaaro mi yitti gooto e Diallo Jeeri Colle Waali Jamma Sama Lama Demba Yero Jam Pullo mbo haɓetaake haɓata haalta siɗo haɓata jama kala nde ñaagotoɗo Diallo Ousmane Samba Yero. O wi ɗo Ba Adama Mbaara joɗana jonde siwo e nder kase ɗo. O wi wallahi ko belti, so weltima o rokkuma kaalis, o rokkuma nayi, o rokkuma be, o rokkuma baali. Ba Diallo. Toujours en kalda e ñaamaynaajo, kalɗo ñaamaynaajo mo ñaamaani gacco Ba Kodi e Saydou Deme Baydy. O wi wallahi yimɓe hawriɓe ɗo. Wallahi ko gilli mawɗi kawriti ɗo e jaati. O wi so taw woni wallahi gilli mawɗi kawriti, wallahi ina haani finde waɗi. So taw woni ko min Ba Geele Danngaaro jooɗiɗo, miñam Ba Demba Danngaaro e keccel meɗen hono Ba Yero Danngaaro. Jiɗi ko sehil makko, tawa kadi ko denndaangal ngurdam aduna kala e sahaa. Jooɗanaama siwo e nder kase noon Ba Adama Mbaara Bacci Diallo, kadi ko kaaw makko. Diallo Ousmane Samba jooɗiima tawtoraama kase ɗo. Miñiraaɗo mo bonaani, mo mettaani jiiɓude o, o tawtoraama kase ɗo. Diallo Ceerno dañi mo gese e Julayl noon. Ina haani wallahi ƴeewen o morso. 12e mois l'an 2001, nokku meɗen ana wiyee Luggoore, pottal ɓe yumma. Haa ina haani finde waɗe heen. O wiima kayitol 500 ouguiya 500. Ko seedanteegal, anndinde banndiraaɓe kadi omo welti e morceau. Ba. Hay so a fonndi ko foti e ko fotaani, wallahi ko ɓuri ko tikkat ɓikkon Aadama en so mbaɗi noon gawri so tappaama hennaama ko heewi yaade ɓe ñaami. Ba Aadama Ba, alhamdulillahi rabbil alamina, Allah e jaati miɗo welti. Nde wonnoo ngare mooli addata yimɓe njehe mo wona nawata yimɓe so neɗɗo woni nanata e so woni yiye. Ay, Ba Adama Bara Basi Diallo, ko njaaɗen kala ina haani ngarten e morso Jenngel no kaanɗo Billal Birama Jinere ɓe ngawa sangaani. Diallo Maymuna Samma e Ram Billal Birama Jinere ɓe ngawa sangaani, kadi debbo ko sona fasari gorko ko paɗe ban. Toujours en kalda e Diallo Ceerno dañi noddirteɗo Julel no towi Bagere Dangaru, mi salmini. Wiɗo mawniraaɗo tedduɗo o waɗan kadi kere ma balla coyneɗo Ba Adama Bara Bacci Diallo. O weltima en no feewi. Wi sa woni jogii pistolet e erɗo ko minan Ba Demba Dangaru. Jogii ma e daande hoddu mawnde ene heede yewtere ko min Bagere Dangaru. E dow innde Ba Adama Bara. Ba Fodi a sabi ɓe mbayri ko mawniraaɗo tedduɗo. Diallo Ousmane Samba en. Wi wallahi ko kayit CFA o rokkatuma, 500 francs CFA, tawa 500 ala e manna banndiraaɗo o weltima Diallo. Ngare mo ni addata yimɓe njehe mo nan nawata yimɓe, hay so neɗɗo woni nane. Wallahi so woni Ba Adama Bara e woni nder woodi hunde a bonnani ko gonɗa. Wallahi innde ma nde wona jogga ngure leydi to ngoni fini subaka fi badde mum e becce mum he. Wallahi jiiɗa ɗo fof ina fota kono fi sama waɗama sadaji jiiɗen ɗo yaltani e goto ina wawani. Wayni mino taɗa ɗawani bonnaji kala bonnaji ko ñama kala je e ñama to ba ñamɗi kaydi mawniraɗo teddu. Haɗa ɗawani bonnaji kala janngani wurduɓe kadda. Wallahi mi tawi ɗo miñiraɓe tedduɓe fulɓe biiru bara bangge biiru banti ñeeje ba ko noon ba Oumar Sayde ba Penda Sayde Bilal Birama Diouf Rabbi Ngotta. Ayo si Diallo Abou Daɗi goto e Diallo Jeeri Coli wal jamma samalama jamma her jamma balle en ɗo no mbaɗi bonna fanne en tawi e Diallo Bouba Daɗi. Toujours en kalda e Ba Fodi e Saydu wi Ba Gueele Dangaru ɗum woni na. Wiɗo Ba Adama Bara Bacci Diallo yewteɗo wallahi ko belti. Wi wallahi soɓe jooɗima ɓe tawtorama kaset o, eɓe jiɗi andude mi wallahi eɓe belti e kaset. O weltinira banda o bandiraɓe rewɓe tedduɓe. Madame Coumba Demba jooɗiɗo. Ba Penda Saydou Billal Birama Dine ɓe ngo sanga jimmere joɗon koli makka. Ba Houley Mbar. Diallo Coumba Daɗi. E Ba Penda Ceerno Billal Birama Dine ɓe ngo sanga. E Ba Habi Samba Yero Birdian. Kanko Ba Fodi e Saydou ɓe mbayɗo teɗinireɓe ko kaset o. O wima kay ɗum de sawde 2000 tawa ko belti. Kaɗo e tan daɗi harande mawdi harande ire wawi wote mawdi ara cippaɗo on jaban Hammadi mo jiggotako ɗo bawɗi wuru Ba Adama Bara Bacci Diallo gorko wuru jewteɗo. O wima ɗo Ba Fodi e Saydou gorko ñama e naaje kanɗo haali haala muɗum ha joom ɗo Ba Demba Danga ɓe ko tumi ndam ene hani waɗe temmi. O wima kay to de sawde 2000 ko temmi haala muɗum bandiraɓe. Eɗen kalda e Ba Adama Bara gorko pullo jewteɗo wi Ba Gueele Dangaru mi salmini. E dow inde Ba Demba Bara noddirteɗo Lifinoto. E Ba Amadou Fat. E Ba Amadou Sambil mboɗo e ɓello suɓe Amadou Sabore.